Ɓee depiteeɓe algérien ɓe fow wooti nde eɓɓoore fokkintinaande. E mum hiɓe anndini wonde njaggu Porto Faransi daakike ka maɓɓe gila hitaande 1830 haa e 1962. Huunde nde ɓe wi'i ko bone mo leydi saabii. Algérie lanndike Paris yaafinagol e battane o alhaali e yoɓutugol ɓe fii mum. Si tawii nden eɓɓoore jaɓaama, sariya on heɓay doole. E bi'ol Brahim Boughali, hooreejo suudu sarɗiyankooru ndun, nde eɓɓoore ko ko yowitii e ndimankaaku. O holli hay gooto waawaa montude ko woni kon e hakkille Algérinaaɓe ɓen. Pascal Confavreux ko ƴettanoowo konngol oo jaagorɗo halfinaaɗo huuwondira France e leyɗe janane. Himo wi'i alaa ko o yewta e oo alhaali yaaduɗo e politik. En anndintinay ko faati e njaggu ngu Faransinaaɓe waɗi e dow ɓiɓɓe Algérie ko huunde ɓurnde e taweede e lurre hakkunde ɗee leyɗe ɗiɗi. Taariyankeeɓe woɓɓe no wi'i e hitaande 1830, warngooji tiiɗuɗi waɗaama Algérie, piiji bonnaama e ɗum.